sala dum do fu beto ko cadel e ko seram be be kala mo jida almudu jankini do taw ko cerun na yankini so cerun yankina ki almudu so ari wa yankinati jamais donc non e be gandi be jangi be gandi ganda hore ma gando fotu yankinade sa andi a yankinaki mo gandi nda o yankinta ko ey kambe petit wadde reunionji da mbadda patron ngabe so patron wadi gonde be kala dum be vraiment ko mbadda ko taade kambe jode foutu kambe goni serembe gila e mawludaji ha e jeruji et cetera e ko waynon hay mawludaji sa jewi bonandeji batteri e mawludi c'est trop surtout mawlud kala bonande wadatende e der foutu jafa don bandirabe kala bonande wadatende e der foutu jam mawlud o buri hewde cadel yimbe kala mi ko yimbe sukabe fofi ni gandi dum ey mawlud de wonno yimbe fof ngaccite debbo accite suko oppite mawdo oppite ganda horma yimbe fof ngoppite ya guri e guri guri e guri yimbe su gurun ngokkon rewbe ngara mbala hay désordre tesan yi der jamaro tarar non gonga a partir de jaro 60 fay do hebbi be for ngoni nanay der ciudi be nanay der galleji egadi banda horema ko bonande bonande eden mulal Allah rasul mum ko watte der jamma mawlud donc non su yimbe serna be ngandi rumbe fof ni way din jewtite bimbi a taade mawludo ni hee porje ngagal mbaden dum eviter en tant que wana farilla te sen brandu wata wala e joni taade jamaaji fu mbadan no ibon fois wala le lewru mawludu kair fu en wade mawludu ngollo e jamaa kaaren war mawludu tan ben mbada mawludu mbadire sese wala mbala juldi wala nim bas wadde parce que vraiment affaire o ina adde cadele kewri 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 surtout ma mawludu ey sukabe kany men nganda so affaire wadam eviter وعليكم السلام جعفرون دي السلام عليكم رجمن رجو كوكوريكو انترناشنال ان تشالمينا متشالمينا دي غوندي دي نيدي ان هتاري كدي كو غومي دي اندر بيرد كدي فادي اندر بل مون دوم نون مثال ميني كوكو اند موم ييتو دي موم اي تشالميني دو غادي دو رجو كوكوريكو انترناشنال جودي مي تونت دولا جي تي تو دي اتاجوني داميريك كونون تي تشالميني تن تشارو يحيى جا او سلمينا مو جورام دا ونو كو كونكو ني او رجو رجو كوكوريكو تي calmini inde do fedde tigi wawne safede wawne arbe ha goto ko wawa hebde hen hoore mudum kadi indi ma ko hoore mum woni zil bellisi abou sal kanyume aluka nde wonno ko ben tigi indari cirnini kadi ciosinde do fedde machallah hande nde woni fedde tigi rendande no fewi kadi andudirade nde wonno goto fof haalo mum en nafado en wari do fayidu no fewi sabu kala kallo ko ɗon hettoro ɗum hakkille nde wonno kala ko hettoro hakkille ene gasa dejate nder ɓernde kono ko so hettorama ɓernde tan hankkadi jomum ma wonno hettorai ma wonno famirani ɗon tan alhamdulillahi ko hettortoɓe hakkillaji ɓulɓe gooni ɗo te kadi nan tawite nder ɓerde ɗum noon ko yettiraɗo ɗo fewi en calmini noon dendagal jippotoɓe ɗo ɓe ko wayno kaw bacci anen ɓen mawɓe disan ko dariɓe tigui kamɓe ne waɗɓe fayde ñen foof eɓe gadda balla mabɓe ɗo e radio kokoriko ko wayno ceerno ɗaha dia ceerno ɗaha cam e toon to dabi te wuuro alpha kamɓe foof ɓe calminama ɓe juuram ɓe ñagam allah moƴƴiren e nde wona tawi mabɓe kadi cuuɗino balɗe moƴƴino battane nde nde wonno tigui haaluji mabɓe ene mbaɗi ɗo fayida mbaɗi ɗo nafoore hano hanirtini noon tigui calminiten ɗon kogo aissat si o salminama kadi e seydou si ɗon to pari ɗo oɓe calminama ɓe juurama noon tigui calminiten ko kacceten ton to woni eno woniro o salminama juurama ñaganama allah moƴƴet toon to dakar to ɗum noon dendagal ko hettiyankoɓe haaliyankoɓe ene waɗi hettiyankoɓeɓe ganduɗa gona haaliyankoɓe kono kala ko haala ko eɓe ketto no fewi ene waɗi kadi ɓeɗo ko haaliyankoɓe hayso tawi hettiyankoɓe ɓurani ɗumen wawde haalde kono en gasa neɗɗo foof no rokkira enenne kay wona wawde haalde addi en ɗo eɗen kalma taw ko hen sahaji tan machallah eɗen jiiɗi tan affaire o sefor seeɗa kadi hawna goto foof kadi ma sew ma welta hen no fewi kadi kala ko ñaga hen yafe ko ñaga hen kala ko tata hen on ñagama hen yafuya ndekete yo allah rendin renen waren jom waɗen ñee cellal jiɗɗa e jafron demi arta joni assalamu alaikum bandiraɓe heɗotoɓe radio kokoriko international mi salmini on mi daari jammon donc ceerno yaya mi salminima no fewi kadi addiɗo en hande toɓɓere sohlinde enen foof biyeteɗo ko ɓi fuutanke walla ni leƴƴi adun ɗi foof ne cohli hen
surtout enen gayen bon fuuta kam min mi wona ganduɗo toon no feewi kono to banggue teruji gayen ene sohlini yimɓe no feewi par ce que no mbiruɗa ni neɗɗo wayno wiya nan yaaha galle sehil mum walla ne wayno ne yaaha galle koreji mumen walla ne yaaha réception walla ne yaaha to taw vraiment fay ko auberge auberge aji ɗi henna c'est ko way kono galleji tan natuɗe nder galleji tan taw andata ɗum ɗo en cikkata tan ko galle koɗaɗo walla goɗɗum taw ko auberge des appartements appartement ji woni hen ene waɗi yimɓe hoɗɓe hen taw ɓen koko luwi hen ene kuɗi ɗo wonde famille ji mumen walla célibataire uji ne ganduɗa ene kuɗi hen ko louage ɗum ɗon taw won ƴettuɓe walla joom galle o ene waɗi hen quelques appartements si climatisé ne waɗi ameublé foof taw yimɓe c'est des auberges yimɓe ne mbawi fottude toon neɗɗo ne wawi arde lowo ɗum ñalawma goto walla balɗe ɗiɗi ha balɗe tati walla ni ha yontere taw waɗat ɗon ko recevoir yimɓe taw kadi ko joom galleji en ene jogui ɓesguji mumen foof ne goppi ɗumen toon joni noon gara ƴetta ɗin ɗon ɗum ɗoji ene mbaɗa toon recevoir yimɓe waɗɓe ɓe ganduɗa taw wona yaadani ko foti wonde ko walla kadi min ko ɓuuri hen foof musdemi ko enen haal pulare ko neɗɗo to mbaydoriɗa ɗo enen ndeen nde yimɓe mawɓe meɗen nden ɗannotono ko wayno Dakar en walla Nouakchott en to jomum ummori ummoɗa Fouta ndewa Dakar gona ɗon ko Allah haaji daña visa ma jaaha ɗannoɗa to mbaynoriɗa ɗo ndeen min jiyanno ko ɗon neɗɗo artirta haysinno jomum jogui ko suudu wotoru e nder suudu ndu ko hen gartata kala garowo salmindema ne andi ko ɗon woni galle jaarima ko ɗon ara salmindema ko dokkanɗa jomumen dokka ɗumen ko mbawɗa ɗum ne gona ɗon ha Allah haaji après mbaɗa ko mbaɗanɗa foof puɗɗa ɓennude Fouta meɗen toyena calmino yakkureji ma walla fata galle ma ha nde gartata foof kadi sa arti ko ɗon gartata mais ɗum ɗon foof joni e ɗiɗo auberge aji ene change ɗumen seeɗa hôtel o won yimɓe ene kuula yaade toon par ce que c'est marqué hôtel ene winda hôtel te hôtel hunde foof e nani hen hôtel o won garowo ko koɗo andaɗo fayi alaɗo fayi ala jaati gueɓe foof ɗum waɗira ko pour hoɓɓe gara jippo hen quelque temps après rende clé ji men koota nani ko ɗum woni hôtel o kadi won kadi fannu kadi hôtel goɗɗo jindira e neɗɗo kadi dokkodira e muɗum rendez-vous hôtel ça c'est quelques heures walla jamma goto walla ɗum ɗo henna après totta jomum gono toon après jalton jahon ne waɗe rewɓe hewɓe noon cuusa hôtel par ce que sa yiyama ɗa wirti ɗon walla ɗa naata e hôtel he hay sinno wonmo garɗa ɗon salminde ma wood jiiɗoma ɗa naata hen tan ɓerde muɗum ñawa joni noon hewɓe kulti hôtel aji ɗi koye les auberges la jahata donc vraiment hunde nde ene haɓni e surtout ko sukaɓe joni sukaɓe ene kulɓini joni ene kulɓini koɓe mbawi lijjidde ko e koɓe mbawi yaltinde ko e des adresses des auberges ɗiɓe jaltinta ɗi sa yeehi Nouakchott hande walla yeehi Dakar a huulat toɓe ka saɗa nana yimɓeɓe ne kaala a vraiment mbiyata ko ɗum ɗo honno woniri ɗo henna taw hay laamu waɗani hen kuugal ni pour yaltinde ɗum ɗo sukaɓe hen voilà walla neɗɗo ummo caggal leydi ene woni debbo a resaka an ka ɗanni tan aɗa yeehi a daaroy ko dañƴa par ce que ɗalle ɗe joni rewɓe woto fo jahat on ye garta fata galle bamma walla galle jaatigui ma non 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 ɓe darta ko sehilaɓe ma wodɓe mbiya yo jaggane auberge walla jagganma appartement sa ari paya hen dippoyɗa toon taw yumma e bamma nan ɗo koye gallumen gonnoɗa galle mumen gonnoɗa an sa ari gol ɗo lawol aha galle o ne faaɗi mimi faye auberge mi jippo toon walla mi jagga appartement mi jippo toon comme ça mbeɗa ara salminde on so jamma ari walla so hiiri walla somi yiɗi foftade mi faata toon mi yaaha mi foftoyo toon de quelle raison pourquoi an to gummiɗa ɗo ɓe mbi leggal ɓoyde e maayo wattata ɗum nooro voilà donc neɗɗo ko wawi wonde foof sa woni leyɗele tubakoɓe walla to mbawɗa wonde foof addantama wonde tuuba nani gummiɗa ko to gummiɗa to woto yejjid to gumminɗa to voilà an suudu wotoru ndu walla suudu e bafe walla ɗum ɗo an ko hen jibinaɗa hen mawnuɗa ha mbawɗa ɗannade
pourquoi di ha France tan biya han kadi ga en faadi suka ben kada mi daanan suka ben kada mi foftar adi hada ado biya yottu ya hotel ajen wala auberge ajen wala appartement mi ça je ne suis pas d'accord avec voilà fof nanay der auberge ajen he fof nanay der hotel ajen he fof nani he voilà peut-être one besoin kuno cierno wiri nanni ku yimbe arde son en fofto wala neddo ala njaati en fayto net kon be jogi galle babam be jogi suudu nenam be jogi di jekkimi pourquoi be fay bangi goddo indépendamment de ça de hôtel de auberge dum den adi neddo woppa galle bamu woppa galle suudu yumbu mi yaha kadi ni jippo yo ni galle sehil mudum parce que biya galle mon faadi be jippo galle sehilam pourquoi yumma ko faadira faadira wala bamma ko faadira faadira ko fof faato sa yidi wadoyde bodande ma to jidda yaade fo ya mais sa gayni wadde faatu galle modo mais yaade ne jagga auberge wala ne jagga ene hoode yaa e appartement taw ado woni debbo enen furan ko ben ganda do enen den hayso debbo seram faato ko galle bamma min je ne suis pas d'accord ko neddo yaa haa ene tanni walle dum enen yahani jottu ya appartement walle jottu ya auberge wi no wona do ha vacances am gasami hoto ça je ne suis pas d'accord bon wo fof non e yande mudum wo fof e yande mudum min de med andi hayso ko suudu wotur hayso ndo suudu wotur min en nenam e baba be minyaba ko minen gonduno hen gilanden so mi arti ha do hande ko don tan min dewata do gonnomi do ko don tan gona mi hat kay med arta walle mi danya mi mahana on ha yaaji enen fof gonen hen kono kay wona med ara med woppo on don parce que chapan nay ujunere chapan tari ujunere de lourta auberge bi nani min be kala min on koy bangi ugi voilà donc dum don sa de rendira dum ma wor ko dendinda cioda terreel ma wala cioda simungel ma après beida suudu galle modo to taw don jogi galle ad way beidudu do suudu kono wana kay yaade ad yahana jetto odo xaliss podo neena de yahana wadi ay auberge ad wadda dum do en changarti yimbe ngara hankati cionuji e tout le monde ngara ne ene dum ne taw ko ponda totte de yumay bamma parce que son jogino ha heewi e wiata galle mo don faade de jottu ya auberge bon o don jarlo non don jafo jafo don vraiment ko yiandam tan kadi ngaddum hen dum non mi salmini tonton Abou Batch mi salmini Daha Cham Gilles Bellissi e Abou Sal bon Tijane Tugunde mi salmini woni bi salmini daha alpha dia tout le monde et tel sobe tufnde fof rewbe worbe salmini karir kamare mustafa jallu ndjay et voilà tout le monde mi salmini on tierno yaya tobere ngaduda nge vraiment ko tobere soklinde men enen fof donc yo allah hokken kadi sutra yo allah hokken sutra ko dum don tanne do nyagoro et voilà yo allah kadi rewnani bisnguji di lawol allah resnani en bisnguji di lawol wada be law sa mustaki mi salmini on mi jurim cerno yaya toujours continuer de l'avant et wonni bik marhaba wonni bik yeah. Et bandirabe radio Cocorico international ko min kadi Aissata Saidou Sidia artido en donc ko pour wiide tan kadi tobbere de do vraiment eden puti yañade hen musiddo de wumbi gondo Gabon numéro mudum gasiri 2686 ko haali ko yedde vraiment ko gonga yibbe ben poti rippude de do tobbere hay sinen jewat mawbe be de ben e des spécialistes pour dum don parce que de do tobbere ko wiyete auberge hotel e dum do ko fuf ko kanyum soobi fuf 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 on tari do en hanki drop on tari do en internet on kali do en fuf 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 de do tobbere en soobi dum kala bonandeji badete di hande en dum do en soobi dum donc vraiment et oui mais fof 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 et ana fof ana et donc vraiment baden faire ndipene mayre ndipene mayre ndipene mayre s'il vous plaît gor fo kadi solution mo jogi mo wawi addude hen yo addu yimbe du jogli on jaram on jaram on fof mi salmini on jaram merci alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh tiagal yettude Allah ko julde rasul sallallahu alayhi wa sallam andrabe funange hernange rewogo on fof do baado wando on salminama on juurama on salmini dendangal bandirabe tellotobe radio Cocorico international en salmini cerno yaya alpha dia mo ganduda kañum ardi radio ngo wondude e sukabe o gollotobe Sulaimani Bellissi Abou Sall Aliouka
en calmini dendangal bandiraɓe hettotoɓe en e nder radio Kokuriko International. En calmini musidɓe meɗen ko wayno ceerno Daha Dia en, ceerno Mamadou Kane en wondude Daha Thiam en e bandiraɓe rew.